Kode Radio International nangoyɗon diga Abuja lamorde lesdi Nigeria. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, barkamen be wakkatire nde, barkamen be fottugo nder taskaram jaminɗi hande. Kode Radio ɗo waɗa non taskaramji diga jamdi 8 yanugo jamdi 8 reta wakkati Nigeria, Nijar, Kamaru e Chadi. Nden Muhammad Abubakar Bokos foɗantol labangal taskaram jaminɗi hande. Nder taskaram jaminɗi hande wozi wazu dina, amma ko ɗon ha mi hawta Umar Aliyu hanko joɗi fassitir habaruji hande. Aran nda ko e kubaruji ɗin. Nder kubaruji lesdi Nigeria on nanan hukuma dogginowa kompaniwa yite lamtarki maral gomnati mobgal lesdi Nigeria sattinama. Nder kubaruji lesɗe Afrika bo on nanan ECOWAS ɗo tefa ceede ɗuɗɗe ngam doggingo shanu rento ha gallure nden. Nder kubaruji lesɗe duniya luttuɗi bo on nanan hande ɗum dogginta cuɓol ngam subtugo ardotoɗo lesdi keso ha lesdi Iran. Jotta bo nda kubaruji ɗin ɗi fumaji. Majalisaru hakkilanki jahol yeso faggudu be risku lesdi Nigeria ndu ballo ardiɗo lesdi Nigeria Alhaji Kashim Shettima ardani notani nastingo gomna en jego ɓe wakiltata buttuli lesdi Nigeria jego ha komiti wato board dogginowa kompaniwa yite lamtarki gomnati mobgal lesdi andiranga Niger Delta Power Holding Company of Nigeria. Jabrugal nastingo gomna en man hosama ha jonde nde majalisaru man waɗi ha fada lesdi Nigeria. Gomnajo diwal Kano Abba Kabir laatiɗo nder ɓe gaɗani jayndiyanke en jawabu dow ko majalisaru man fottini on andini non ha yake o wolwanno. O wi ɓawo dawridal majalisaru man gomnati nastini gomna en ɗo ngam wakiltugo buttuli lesdi ndin. Wato gomnajo diwal Borno wakiltan wuttudu woyla funa lesdi Nigeria. Gomnajo Katsina wakiltan wuttudu woyla hirna lesdi Nigeria. Gomnajo Kwara wakiltan wuttudu woyla sakantare lesdi Nigeria. Gomnajo Ikiti wakiltan wuttudu fombina hirna lesdi Nigeria. Gomnajo Imo wakiltan wuttudu fombina funa lesdi Nigeria. Ha yake gomnajo diwal Akwa Ibom wakiltan wuttudu fombina lesdi Nigeria. Hukumaji rento ha diwal Katsina tabitini saggarle en nangoɓe yimɓe ngam ceede gujji dadirawo yimo Hausa kastaɗo wato Dauda Kahutu Rara. Commissionajo rento diwal Katsina Nasiru Mu'azu andini dow puldebbo majum wujjama hanki ha ƙauye Kahutu nder hukuma pamara ɗanja nder diwal Katsina man. Ma'azu wi halla baale en man tokkiri ɓaawo saare nasti hoosi puldebbo man. Hunde ko waɗi bo aynoɓe saare man gi'aymo ha ɓe koosimo ɓe dillidi. Amma kadi o wi ɗum sankiti jami'en rento nder ladde ngam tasnugo tetina puldebbo man. Diwal Katsina laati nder diwe woyla lesdi Nigeria yiidoje be soyde rento ha saggarle en barata yimɓe hawtade be nanguki woɓɓe ngam ceede. Hunde bo nde nattini sana'aji be ngendam ummatore diwal man. Dental lesɗe gallure Afrika hirna wato ECOWAS malla bo CEDEAO maran haaje ceede dola Amerika biliyon 2 be miliyon 600 nder hitande fuu ngam tigguki aagal konniyanko en ko hewtata soje en 5,000 dow anniya honuki kuuɗe saggarleku ha gallure nden. Ɗo man laati ɗatal gotal ngal minista en rento be ceede gallure man wurtini nder ɗate ɗuɗɗe ha yake jonde maɓɓe ha Abuja. Ɓaawo fitina saggarle en gallure Afrika hirna man ɗo yiida be ɓilla siyasa.
nder lewru januwari hikka ɗo on lesɗe tati wato lesdi niger, burkina faso hawtade be mali ɗe soje en ardani andini dow wurti nder dental ECOWAS man. soje en jaɓuɓe laamu ha nder lesɗe tati man tuumi ardinoɓe lesɗe ɗen be yortinango saggarle en ha nder lesɗe maɓɓe. hakkilo fuɗɗi de'itigo ha nairobi lamurde lesdi kenya ɓaawo dereke'en lesdi ndin koosi nyalɗe ɗo ngaɗa wankore turtango diidangol ɓesduki ceede jomorgol ngol gomnati lesdi ndin annini waɗugo. luuɓe omti ha nairobi, woɓɓe bo ɗo darta bonondaka wankore man waɗani kare be nokkuje sana'a maɓɓe. amma kadi be de'itare man fuu jami'en rento gi'ama dow boale berniwol nairobi man. yande alarba salinde ɗo on bo ardiɗo lesdi ndin fasiti anniya waɗugo jungo dow diidangol ngol ummini ɗaɗidaɗe ha lesdi ndin. hande jumɓare ɗo on ummatore lesdi iran gaɗata cuɓol ngam subtugo ardiɗo keso mo jaɓata korwal ardiɗo lesdi ndin ibrahim ra'isi mo maayi ha haɗaru pirowal helicopter. ɗum ɗo yela yimɓe miliyon 16 ɓe handani subtugo on suɓata ha cuɓol hande man. ɓe suɓan bo hakkunde yimɓe 4, amma kadi nder maɓɓe ɗiɗo on ɓurdi laatago hoore en. wato Said Jalili laatinoɗo wakilijo lesdi Iran ha jonde sulhu dow ko larani balmi nuclear lesdi ndin, be Muhammad Bagir Galibaf ministajo hakkilanki jamu lesdi ndin ɓoymajo. to wala keɓɗo nasaraku ha cuɓol man, ɗum waɗan cuɓol hakkunde ɓurduɓe heɓugo cuɓi ɗiɗo yande 5 lewru Julai darotonduɗo. kerol kubaruji ɗin gonde be taskaraji amin luttuɗi. keɗite kode radio international gam nango kubaruji belɗi e taskaramji fere gam ta on daɗe. to madalla Umar Aliyu a yettama. da taskaram wazu dina hautade Modibbo Abubakar Hamma Adama Jada. assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. sakiraɓe bandiraɓe, alhamdulillah en getti jamara en gari leppol men tataɓolo ragarewol ngol en bolo hande jumɓare wasu men jumɓare ɗo en vowi waɗugo fuu en mbi hande jumɓare 15 lewru zulhijja hitande 1445 hijirande Muhammad sallam 21 lewru jeegom hitande 2021 masihiya. alhamdulillah en getti jamara en on en bolwi ha leppol man arandewol haala hijju haala julde layha en gaɗani julɓe Allah bo pat barka be murna julugo. Allah jaɓanen ko ɗumen, Allah yaaru en mawri. ha leppol men ɗiɗaɓol bo en bolwi haala hijjoɓe en bo timmini hijju ha woɓɓe ɗo warta. ha leppol men ragarewol bo ha en bolwane haala wato dedei hijju annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko waɗi en yiɗi walugo ɗum ɗo ngam ɗum sunna annabijo heɓa en anda ɗum. ndano annabijo hijjiri, enen bo to Allah yaari en mawri ndano en kijjirta en hijja hiri hijju annabijo men sallallahu alaihi wa sallam. ɗo on woni koyen yiɗi walugo, kam en ko en yiɗi walugo ɗo en bolwa hijju annabijo sallam ha en timmina, ha en jotta ha babal Gadiru Khumin. en mbino moftorde mawnde tilimde o waɗi go, to Allah hoddiri hande jumɓare asawe alal ñande altine warore on annabijo mofti moftorde Gadiru Khumin. o waɗi waazu, o wolwi haala kuje tati, fablu haala yidde annabijo sallallahu alaihi wa sallam be tokkugo shari'a mako be tokka sunna mako, kanjum woni ko sappi iri ko ɗum waɗete ha moftorde mawludu ɗo. e wato ɗiɗaɓum bo o wolwi haala yidde sherif en alul bayti taniraɓe annabijo men Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. en giɗa ɓe en enɗaɓe ngam o andini ɓe andal dina. o yecci en hunde ɗo ha maɓɓe, khairu ɗo ha maɓɓe, barka ɗo ha maɓɓe. o wi kullu hasabin wa nasabin yanqadi illa hasabi wa nasabi. kala leñol e bandirago fu ta'an, bala leñol be bandirago am ta'ata. to o yecci en giɗa ɓe ha o wi en moye on ardi alul bayti, kanjum on o hoosi Seydina Aliyu o wi mo an on woni ko ardi sherif en alul bayti. nde o dari o waɗi ha dow ɓe waɗanimo, ɓe yiɗi ɓe waɗanamo mimbar, duniyaru hawti, o waɗi himɓe 1,124. o
oɗo dari haɓe gi'atamo, sey ɓe haɓɓanimo kirke geloɗi maɓɓe, waɗi ba mimbar hutba jumɓare, o va'i ha dow, ha ɗo no waɗi hutba go, sey o ƴoni Seydina Aliyu ɗo joɗi ha leddi be sahaba en, o wa'idi be mum ha dow, o ɓamti jungo mum dow, o ɓamti jungo mako, o hosi jungo mako nyamo arande, o ɓamti jungo Seydina Aliyu, ɓe titi jama'are, o wolwi hala fawlumo, o wi man kuntu mawlahu fa haza aliyun mawlahu, allahumma wali man walahu, wansur man nasarahu, wahzul man khazalahu, wa ahibba man yuhibbahu. Ha yawgo ragare ko annabijo men volwi, lallay ɗum hunde mawde tilimde ha dina, no annabijo jippiniri mo, sahaba en pat waɗanimo barka be murna, Seydina Abubakar arti wannugamo barka be murna, Seydina Umaru, mawɓe sahaba en hofnimo, asbahata mawlaya mawlaya kulli muminan wa mumina. Yowa nden bo ɓe ɓawa ɗon Hassan Sabir wi annabijo hokkam isinine min mi manto annabijo, hami yusɓa gimi diwanu mi manta wato Seydina Aliyu go bo nde a wangini daraja mako be alul bayti hande, annabijo wimo bisimilla, Hassan Musabit al-Ansari yusɓi kasidare hala Khadiru komin o manti, nden tata uma o woli hala Qur'anu, o wiyata Sherif en alul bayti ɗo lan yaftarika hatta yarida alayya al-hawda, min be Sherif en alul bayti ɗo, alul bayti be Qur'anu ɗo ɓe sendirta ha en fottawedo al-Kawsara. To ngam majum to Allah yari en hadas may ɗum nyande altine, bolway ɗum yecca dede no ɗum fe'iri be no ɗum wari fu ngam himɓe anda ɗum. To hande kam ko en yiɗi wolu kanjum on timminiri kuuɗe hijju, kanjum on timmini nyalɗe ɗe hitande, ngam Allah ɗum mari lebbi 12 fuɗɗi daga mo go'o haram, en ɗo waɗa wazu on ɗo tokki en ha social media ko réseaux sociaux, en bolwi daga darugo lewru go'o ɗiɗi ɗo dilla ha en gara moftorde nde waroɗo nyande altine ɗo, Gadiru komin hayre on ragarere, daga hayre ni sey jemma ragarere ha hitande be nastugo hitande hesere, shikenan to ɗon woni yake majum. To inchallah ko en yiɗi wolugo hande hijju annabijo men Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ngam ko waɗi en lornirta hijju ɗo, ngam no o hijjiri be jemen hande sendiri daga zamanu coronavirus wari, ano nyawu covid-19 wari ɗo, sei ɓe ngaɗi tongoɗe, ɓe tongini kuje mai heɓatako, nden bo daga corona warai ma, wato ɓe faddini goɗɗum hitande ɗum waɗi mayirleji ɗo, ewa to mi woytani 2014 ko 2014, ewa waɗi mayirleji ɗo, ɓe ngaɗi tongoɗe iri ko nandi be majum, iri ngam hulugo isdihama mayirleji ko nandi be majum, sei ɗum waɗi tongoɗe bano woni nane ɗo heɓatako. To amma en dinga yeccugo julɓe Allah nana ndano annabijo hijjiri, jotta bo to en jahi en keɓi en kijjiri non waɗi dedei, to laru be cukle haɗi en bo ɗo bo en anniya men boɗɗum daga en ɗummi en ɗo jaha hijjore ni, enen da anniya men en hijji hijjore annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, hayre on woni dedei ko en hijji. To ngam majum en heɓan baraji mai timmudu ɗum, heɓugo baraji timmudu ɗum ɗo kañum woni anniya men, niyatul mu'min khairu min amalihi, anniya men en jahan en hijja hijjore nde annabijo sallallahu alaihi wa sallam, to hayre on bo wato en dedei Allah hokkata en baraji mai ko faddoje faddi en. To ni woni yake majum. To annabijo men Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam nde o anni o hijjan hitande wato ragarere, hitande mako ragarere nde Allah ƴoni mo o noti, en mbiyan jenebre ko sappore daga to hijira, ewa wato hitande mako ragarere kenan. To woɓɓe ɗo hosira lemgal timmugo hitande, woɓɓe ɗo fuɗɗugo hitande. To hitande ragarere mako ni annabijo men Muhammadu sallallahu alaihi wasallam nde o anni o hijjan, sei o waɗi ɓe matini julɓe Allah pat, ewa hanko o hijjan hikka, kala mo Allah hokki bawɗe pat immo wara hijju be mako. To o leli waynen yaha wuro kaza matina, ɓeɗo yaha wuro kaza matina, o waɗa sahaba en o zamana mai wala wato téléphone ji, wala réseaux sociaux ji ɗo WhatsApp, Facebook, sakko ɗum wolwina wolde ɗum matidira, warta ɗum sei ɓi adama to leli, to wato kala mo nani habaru fu, annabijo wi mo nani fu matina, oɗo lela matina, bandum ɗo ha wuro kaza, bandum ɗo ha wuro kaza, bandum ɗo ha wuro kaza matina. Annabijo sallam waɗi gure mawɗe bo kala wuro fu ɓe yaha ɓe wolwa ha nyande jumɓare, kala ha moftorle fu ɓe bolwa, kala ha wato inde ko ɗume himɓe hawtata pat ɓe yaha ɓe mofta, ɓe ɗo matina. Annabi men sallallahu alaihi wasallam ɗo matina julɓe Allah mo Allah wawni pat, hikka o yahan hijju ɓe tokka mo ɓe yaha, ngam hanko on Allah yerɓi wara hollita en dina pat. Tawhidi o holliti en daga ha Makka, julde o holli en daga Isra'u be Miraju, wa sumaye be zakka ha Madina o holli en, lutti hijju tan dangrage Islama joyi
ha julde be luttuɗum ibada o wi sallu kama ra'atumuni usalli, juule bangiru ɗon yam non juliraymi. To en gaɗi ɗo ka pat bano o julirta, en timmini ko ɗume ko luttani en haɗi imanu men timmida, shaniji men timmida, lutti hijju bo no warete sende o surgi o wi duniyaru pat wara ɓe hejjida, o wi bo huzu anni manasikakum, min Allah holli on no ɓe warata dina, jaɓe dina mon ha am, mana no mi waɗata ibada hijju taɓe bano laare no ngara mi gaɗon. To ni onon yake majum, to kanjum waɗi sei julɓe Allah pat matidiri yotta kan ngare, julɓe Allah ngare en hijja, hikka ɗum hijju, kala mo Allah wawni fu wara hijja be annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, annabijo men hijjan hikka, kala mo wato mo Allah wawni fu wara hijja be mako. To kanjum waɗi dedei sei nga ƴummi tan nga ɗo wara, nga wari nga heewi daga yaasi. Himɓe Madina kam nane maɓe taski, ko moye taski joɓari mon ko ñamata, hi'e kaye fasabo en ɗo ko moye taski ko ñamata ha yaha warta ngabta ɓillo, joɓari mon jawdi ko be ñamdu ko ñamata, be hajeji ko naftirta pat ɓe taski ɓe timmini, ba'antewa ko waɗata ko nandi be majum ɓe fuu ɓe taski. Kanjum on nder wato hijjo, wato nder tafsiruji aya ɗo, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, nder majum ko modi ɓe wi to ɓi adama dillan hijju taska joɓari, ta yaha hijju joɓari ma jinna a wartaɗo tora himɓe, a yawnake a yurmake, ngam ha wuro on ɗo enɗidira, amma to on dilli makka ɗo to jotta ka hunde mai sanji, bano modi ɓe wiyata dirhamuka yarhamuka, wato dalare ma on wato woni ko wurtinte porbilem, ceede ma hisnita to ɗe ngalani, ko a nyama wala, ko a wara haje wara, juron ɗum hunde ka wala no waɗai. To kanjum on tafsiru aya mai ɓi adama joga joɓari. Kanjum waɗi sahabo en annabijo Muhammadu ɓe jogi joɓari ko ɓe hirta hijjuɗo, ɓe pat ɓe ngari ɓe kawti sende ɓe kewi wuro Madina gongo pat, wato daga ɓe wari no ko moye daga ɓe ɗuɗai ɓe wara ɓe jippa ha sare, ko moye bandum jippa ha mum, ha nder wuro Madina ka heewi, sare pat heewi, warti berle, ci'e berle heewi, sare hoɓɓe heewi, wuro Madina ɗum heewi bam, ha warti himɓe to ƴumi wuro fere ɓe ngari sei ɓe waɗa tantiru maɓɓe, sangere maɓɓe a yasi wuro Madina ɓe joɗa tan ɓe ɗon ndena, sende duniyaru pat hawti, nden annabijo men Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o nangi lawol ba maɓɓe, ɓe jumɓidi jumɓare ba hande, wato 26 lewru Zulqida, o wiɓe to Allah hoddiri jango fajiri asawe en ɗumman en nanga en lawol hijju, nden kadi fajiri nyande asawe 5 lewru 25 lewru Zulhijja, ase nyande jumɓare kam 24 ɗutti nyalɗe 6 haɗe no jinna, to ha nyande jumɓare kam 24 nyande wato asawe ba jango 25 Zulqida, nyande mai annabijo sallallahu alaihi wasallam wurti be himɓe pat ɓe ɗon dilla ɓe nangi lawol ha ɓe yetti Zulhulaifa, ton o harmini woɓɓe, o wurtidi be maɓɓe Madina, woɓɓe ɓe fotti be mako dow lawol, o nangi lawol oɗo dilla ha o yetti Makka ɗo yadumai nde hoosi mo nyalɗe 9 o yetti wuro Makka. To ɗo inchallahu minti 10 waɗi en daran ha ɗo, sei en dara hande jumɓare annabijo waɗani ɓe waso wiɓe jango jumɓare, en bo to Allah yari en jumɓare waro en jokkan en yecca noye hijju annabijo wari, no o hijjiri, noyi no o wari ha o timminiri hijju mako o warti. Allah jaɓanen kuɗe meɗen, Allah waɗan nder yahoɓe duuɓi garoji barka annabijo sallallahu alaihi wasallam, rabbini to haɗo ha en jahima minti 11 min woni Abubakar Modibo Hamma Adama Diada, andiraɗo be inde malam danejo mo dane kosam danejam e jomri daneri, are aljanna, Allah nasdu en aljanna. Miɗon maɓɓira bo ɓe waɗango en barka be murna jolugo bo en juuli, Allah jaɓanen kuɗe men, Allah yaru en mawri, barka e juluko men, Allah jaɓanen kuɗe meɗen, Allah yaru en duuɓi garoji barka annabijo sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وجد علينا انك انت الجواد الكريم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Modibo Abubakar Hamma Adama Diada yettama. To on waito on ɗon heɗiti taskaramji Kode Radio International Duma to Tral Internet www.koderadio.net ko Radio Garden. Nda taskaram kautal koppi ka Arafai fulfulde Kode Radio e TV.
nde yewtere nde keɗotoɗon ɗo ko fillitande faggudu e ɓamtare Afrique. Abdoulaye Dikko. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde onon e jaam, on calminama, on jettama kala hen ɗo mbawɗon tawede e heɗade e o wakkati nde yewtere faggudu e ɓamtare Afrique. hannden yewtere nde yo hertanande hokkande rewɓe joƴƴinɓe gollirɗe wowɓe nafude ɓamtare mum en e ɓamtare woɓɓe. tafan e yeftere nde e jaɓɓoto o biyeteɗo Kadja Nyanta mo mofti hakkundere leydi Mali, kankoro debbo moƴƴinowo looɗe e putije. e caggal ɗum en jewtidan du e kanko Barkisa Diawo mo leydi Burkina Faso, kanko du golle makko ko sembine muɗum yo cañu ñaaƴe woni komo sañata waɗa ɗum sakkuji mo sañaɗe du e laato paɗe e ko nandi henna. ni woni mbaadi yewtere nde, bisimilla mon. alkamisare fof sakititonde e lewru ko ɓuri henna e hewde yo yewtere noon hokketende e rewɓe e maali majjum yo wallude ɓeɗo rewɓe gollonoɓe hoore mum en walluɓe fa mbawi ɓamtade mballa kañum du hakkillaji mumen en dokka e rewɓe woɓɓe do keɓano gollira mbawa kañum en du ɓamtade. joni tafon en adoto jaɓɓade ɗo, ɗum woni en adoto tafon jaɓɓade ɗo kanko Kadja Nyanta golle looɗe e putije, ɗum woni golle makko mofti nden gallure mawde hakkundere e leydi Mali. Kadja Nyanta, caggal nde calminmami jantana min non natirɗa e golle ɗe looɗe e ɗe putije. golle kawaru putije ɗe mi tawri ɗum galle amen to, so tawi mamma ana golla putije, mi tawi inna ana golla putije. kako ɓe gollano ko ɗum ko golle ko hiɗɗi koɓe gollata. putije oro joɗorde e kañe putije seeɗa ko ɗum ɓe gollirta. donc min ko natumi golle nde ko min yaade yeeso min waɗi ɗum création innovation ko muyna fode fleur ngaji e veiding ngaji, amplifi ngaji, aesthetique ngaji ko ñamirte hôtel, porte biki ngaji, wala fof komo fayi joni ko waɗi création climatiseur loope. ana wifa suudu fa ɓuuɓa, ana urna suudu, ana urgol makko ana weeli, so parfum woye makko omo ngarɗina suudu ɗum o décoration o waɗa fof. hono ɗum ne wordi climatiseur loope waɗa branché courant no humidificateur wonni noon jaso wordi, omo ngarɗina suudu, omo ɓuuɓina suudu, omo waɗa suudu urdi. golle tati o fof kanko tan goto watta. lawɗa ɗum moyiɗi ɗum waɗa lesɗe ɗum filtré, jemma tunni, jemma na ɓowli, jemma weela, min moyni ga filtré ngaji a watta hen jiyanta min kaaƴe jarendi e sarwon komin gollirta ko tan sarwon ɓaleɓe jendan laaɓan taƴan welan ɓuuɓan ɗum fa gasa tawi fayi produit chimique fof wala. ɓe moyni potije ɗum e awiye frigo africaine, sa aɗa jogui joni konngom ma, foronto ma, poivron, kulle cewɗi fof nawsanga saare aɗa joni a wala frigo to ndesa. donc min ko moynimi ko looɓe potije moynimi ka potije ɗe aɗa wawi wattude ɗe kulle yaare balle tati balle nayyi fa une semaine bonata fawna a sukan joni ittuɗa leydi jardin warde bonata, wala frigo, wona courant, wona panneau, wona batterie, fayin hunde loope ɗe tawi jaarimi jeeyaten fof hakkille keso so Allah jaaɓi. joni e Kadja wallam an e haala maɗa joni a taw ɗum, a tawri mama debbo, a tawri ina maɗa, tawri inna oɗo golle no kalirɗa no gollirta ɗum ni ɗum wona hunde famarde yo hunde mawde noon. won yimɓe ɓe joguiɗa ɓe golliditta ɓe an hoorema ɓamɗa e golle saɗa yoɓa ɗum enna fa heewi. mine jogui yimɓe ko gollumi mo ñoppiɓe jaati ɓe gollina hoore mabɓe ana foti yimɓe 106 hen. ko jogumi hannde ko ɗo ana foti yimɓe fayi dewe sappo. ko woni centre to jasdete ko gollata ko ana ɓuuri yimɓe sappo. won centre de formation professionnel mi indiri inde innan ko foti inde nde majja, foti golle nde majja, mindo ekkitine yimɓe. yuwaru ñafunke bañangara e bankas dunde e kucala ɓe rewɓe golleɓe loope ɓe fuu mi yeeyi ekkitineɓe. on fof ana golla noon hoore mum hannde ana heɓa hunde ɗum ko yi. aɗa golla looɗe loope ɗe aɗa ekkita yimɓe ɗo golle majjum. mi formatrice non, formatrice innovatrice créatrice. aywa joni e Kadja ko puɗɗoɗa golle looɗe ɗe e putije ɗe ko warda joni hoɗum fuu jiiɗa hen ko wayliti e gurdam maɗa? wallahi wayliti fa heewi. so mi heeɓi hen fuu ko darami sukaɓe en fof ana jangga école, mi heeɓi e galle, mi heeɓi moteur ngaji, wala fof komi heɓata e golle amin. mi hannde trophée ngaji jetti joguimi, mbiɗa jogui médaille mérite national mi heeɓi ɗum ɗum mbiɗa jogui. min kay ko mbiyatmi tan debbo e gorko wala e golle ko golle fof ko jiɗɗa nanguiri yontima ɗum golla ɗum jiɗɗa gollira ɗum ko hinna haajuma foti nami ko haalte tegal ko foti nana ko hinna haajuma. kaɗe golla aɗa jeere aɗa yenne aɗa ñeewe fuu ana waɗe ka yoppu ɗum tan ka hinna haajuma. mi wala ɗum
wana hono mi janga école tan woni golle bureau o tan wana golle ayi fu golle no golle sa jogi golle juuɗe sa tinke tan ɗum lato golle ma golle bonɗo wala to koy golle goɗo golle fan ko fanu ɗum wala to sano lope kadi lope ana wowi lope defetake feydu min ke lope ɗe mi tawri innam mi yiɗa lope ɗe majja mi yiɗa lope ɗe iwa e ngendi ɗum ndi jokkin kan lope ɗe ɗum jimmi hannde ɗum jimmi fayi janngo ko kallami tan min ke e yimɓe amen bandiraɓe rewɓe hon fuu immo golle seeɗe sa gollene hoorema heeɓi seeɗe aɗa suudu ma a heeɓe seeɗe aɗa gujjade he busta ko fuu ana santaɓta pan hunde ko aywa Kadja ñanta o tiyabu maɗa merci hayde dikko maɗa e caggal Kadja ñanta e jokkinana hen ɗo jaɓɓade e kanko beteɗo Barkissa Diawo mo leydi Burkina Faso. Barkissa Diawo a salminama, a yettama, bisimilla maɗa e dow RFI Fulfulde. mi yetti on sanne. Bisimilla Barkissa, an a gollonowo hoore maɗa aɗa wawi haalande min seeɗa ko woni golle maɗa o? Golla mi waɗata yo golla colle, mi sañan dangaji ɗum woni saka me ɗum woni ko ñaaƴirte table à manger sasal ko jogui wattirte ɓiɓɓe leɗɗe. A haala sakkuji ɗi moƴƴinta naadu tasaje mbiɗa naadu leɗɗe ɗum wonde moƴƴinta ɗe ɓiɓɓe leɗɗe gattete muɗum hono golle majjum sifori hono ɗum worri? Hande fuu kay ɗum hoyaka e na joɗogo aɗa colle gotel saña e ɓoggi kay ɗum hoyaka de tana jogui anni a waɗgol ɗum fof no ɗum hoyi e maɗa. E colle ɗe ɗum woni ñaaƴe ɗe ɗum ɓamata so gaɗa e ɓoggol juɓɓa ɗum gotel hono hen ɗen ɗon colle na ɗen ɗon ñaaƴe hono kiɓirtaɗe? Ɗum woni e luumo no sonne paquet ɗum woni e sachet muɗum mawɗo min sodan paquet jo goɗɗo kanɗi tati ma couleur tati ni mi hawrina mi saña modèle man haaja no newi sanne luumo woni wala wakkati fuu kadi to luumo no woodi fof alhamdulillah modèle mo aduɗa bo a yii modèle mo jiiɗo ko welima fuu a wawa waɗde imité ɗum woni nandidira ɗum cañamo ka yeraɗa. Joni an a fuɗɗi ɗum gilla ko foti duuɓi ɗiɗi hono hen golle muɗum worri ko puɗɗiɗa ko warde hannde no hono alhaali o worri? Wallahi alhamdulillah no woodi. Aɗa jogui yimɓe ɓe gollidita? Wuro ɗo neɗɗo goto min gollidata to ƴuwi ɗom du wakkati gonno mi waɗa formation ɗum woni ndaran weekend ñalande golletaka mi itta mi waɗa formation lewru woturu man lebbi tati gasinide mi waɗa programme gas formation o kam mi fuɗɗi lawaye yo rawani warde hannde o tan mi fuɗɗuno waɗa formation arade nde fu min gollanno tan mi saña tan mi yiito mi sonna ɓurayni bo de rawani warde hannde o mi adi anni mi ekkitan yimɓe haajaɓe ekkitode golle. Yimɓe hono foti ekkitinda? Yimɓe jeetoto wara hannde o. Hono gatta fa mbawa sottude ɗum hono gatta fa jeeya ɗum? Wakkati gon mi woodi page Facebook no antirire e Jamwari shop min wattan e page ji ɗon mi waɗa partagé yuɗo haaje fu waɗa commandé mi saña wakkati go ɗum saña mi yaa école ɗo mi yaami ɗo ma yitto e ɗuma luumoji mi sonna. Joni ana haala a sodan hono ñaaƴe ɗe luumo coodata ñaaƴe ɗe so ngara joɗɗa caña sañugol sakki goto na sañugol hono décoration goto parirde suudu goto balɗe hono foti na jonta hono foti ɗum wawi ɓamde? To sakko ono fono wawi adude ɗum woni ñalaɗe ɗiɗi woni no mawdiri kay fof waɗa ñalaɗe ɗiɗi ko fanta to décoratif o du o bo no wawi caña ko yahata kanɗi tati man newi yaade ni ñalawma goto ta watta ta gollal fof. Ko puɗɗoɗa ɗum ko warde joni hoto wonto sakkuji maɗa naɓa? Yo Burkina Côte d'Ivoire généralement heeɓi woɓɓe ɗo woni Côte d'Ivoire no sooda ɓe waɗi commandé ɗo fof mi sañi hanti fof min ligga ɗum e hawra ɓe jaɓa. E ɗin ɗon laawi hono yimɓe tewtoɓe so moƴƴinana ɗum en won tiɗallaji ɗi kemɗa hen? Wakkati gom du yimɓe waɗa commandé a saña hanti jomo wiya gasike wala buuɗi. Aywa e ɗin ɗon duuɓi ɗiɗi ne hoɗum hen woni ko wayliti e gurdam maɗa an e hoore ma? Bo en tout cas no walla kam sanne sabde comme haajami ko no wawi siɗo sooda kom haajami woɗi no wallitoro yimɓe am. Fofo maɗa Barkissa Diawo. En gari e timmoɗe e yewtere nde dokki miijoji mon e WhatsApp e dow kowal 221 capanɗe jeɗɗi e jeegom temedde jeegom e capanɗe nayyi e nayyi sappo e jetti capanɗe jetti e ɗiɗi yontere warore nde en jewtan e dow taƴol courant ko tekkite e lelede meɗen nde hoɗum hen wawi latade e tiɗalaji muɗum e banggal faggudu tedduɓe heeɗiɓe yo en ji
jiɗɗira warore nde yewtere nde keɗiɗon ɗo ko filitande. haa ɗo fuu min gaddira gare taskaram jamiɗi hannde moƴƴitinɗo taskaramji hannde ahmad arab aboubacar azare kawtuɗo taskaramji hannde ɓiliɗi al amin giɗaɗo jada min mouhammad aboubacar boko suyataw mbalen jam.